Donde bena do Baal en fait Baal ko misal Muhammad ko misal Baal, Annabi Isa ko misal Baal, Zulkarnain ko misal Baal, e Dajjal on tikiri ko misal Baal. Donc il faut ko misal hunde woterne. Donc voilà ko en fait be portobe no yalta do hande be habbitobe tunnay fi Baal. Parce que Baal woni ande ko diinaji gayna ko diina ko ni ndurobe henno. Ebi ko diinaji gonga. Andi Baal ko firi ko el ko firi ko Allah. Ko atiido Allah. Andi hunde fop ko atiido woni important. Ko dum sa ari do hay logement ji. Ko premier logement woni important. Yani lozudo dum budo kidduda. Sa hendike o don lutube me henduto dum. Hunde fop ko atiido woni important. Hunde fop ko atiido woni important. Voilà. Hunde fop ko atiido woni important. Ko gandal jandungal no wonno. Sa ari do e ranka woni ko atiido lantoda. Hunde fop ko atiido. Ko ngatiido no inte Baal. Ko no atiido ko fodari Allah, ko ka Allah yuri. Ko dum enta hayse wadde hunde miijo ngo atida hebde neddo ko ngo miijo do woni gonga. Andi ko dum portoneta intuition. Premier miijo ngo hebuda e hunde maalum e neddo. Wonda fotta e do goddo yiyamo tun tawa o weltama. Fuddo da miijoji bon